الحمد لله لا أبغي به بدلا. حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبل. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يهوي التفاصيل من يستحضر الجمل. Alhamdu, denndaangal njettoor, lillahi, woodani Allah. Njettoor woodani Allah. La abghi, mi ɗaɓɓiraani noon, bihi, e hamdu o, badalan, mirso walla ngosto. Mi yettiraani Allah noon haa Allah yoɓa kam goɗɗum. Ko hokki mi ko yoni. Ko hokki kam ko tan ene jari hamdinde. So ɓenni kam, fa lillahi alhamdu. Kono mi yettiraani mo kam pour badal. Alaa, njettirmi mo tan ko mo hande yetteede. Ɗum ɗon ɓuri foorde e dewal Allah. Rewrude Allah tan pour yo Allah a faamide ene hande reweede. Wonaa ɗama'an fil jannati, wonaa khawfan fin naari. Eyi, ɗum ɗon ɓuri, ɗum ɓuri timmude. Alhamdulillah. Njettoor woodani Allah. La abghi, mi ɗaɓɓaani, bihi, e hamdu he, badalan. Ɗaɓɓaani hen badal. Miɗo yetta mo hamdan njettoor. Wiyaama hamdan o nasbima ko alhamdu. Wiyaama ɗum kadi ne waɗi haala, parce que alhamdu on waɗi haala. Masdar baɗɗo haala, gollugol muɗum. Miɗo yetta mo hamdan. Eywa, faamide, ahmaduhu hamdan. Mi yettii mo njettoor, yuballighul amala, jettinoowo yela, min ridwanihi, e weluya Allah. Kono wo imal mudafi akthar. Summa mujarrad. Qalil. Wa imal qalil. Hamdan njettoor, yuballighu, jettinoowo, al amala, yela, min ridwanihi, weluya Allah. A faami? Ɗum ɗo ko hen firo. Walla alhamdulillahi, njettoor woodani Allah. La abghi, anndu min noon mi ɗaɓɓata, bihi, e Allah, badala, lomto. A faami, mi ɗaɓɓata dewo deweteeɗo goɗɗo. Mi ɗaɓɓata, a faami, jorteteeɗo goɗɗo. Mi ɗaɓɓata, a faami de, min kuleteeɗo goɗɗo. Ko wona Allah. Min kay Allah tan. La abghi billahi badala. Allah tan woni kam. Hamdan yuballighu. Njettoor jettinoowo al amala min ridwani. Eyi, jettinoowo yela. Yela o min ridwani to bannge, a faami de, weluya Allah. Ɗum woni amala. Amala o hiya ridwanu. Yelete tan ko weluya Allah. Nde wonno Allah yo ridwanu min Allahi akbar. Elle tanwin o ko li qillati. Eyi, ko Allah hokki, a faami de, yimɓe aljanna ko fof. Ridwan tan qalil, hay so ko seeɗa weluya Allah ɓuri mawnude e denndaangal neemaaji kalteɗi. Faali haalaka noon so mawni, weluya Allah seeɗa alaa heen. Toɓɓel gootel so woni ridwanu min Allah ɓuri mawnude e neemaaji keddiɗi ɗi fof. Eyi. Wa ridwanun qalilun min Allah akbaru, a faami de, min fof wa ma fiha. A faami. Ɗum marti as-salatu. Njurum Allah ala khayril wara, yo won e ɓurɗo moƴƴude e tagoore o. Kala nde Allah yetta, nelaaɗo Allah rewne heen, duwane. Wa ala sadatina, yo won e hoohooɓe men. Faami. Sadatun. Jam'ina e sadatun. Sadatun noon, a faami de, ko sawadatun. Faami, sha'nahu kamili. Eyi. A faami. Eyo, wadde a faami de, sadat ko jam'ul jam'i. Jam'u taksir o jam'ina jam'u muannas. Wa ala sadatina, yo won hoohooɓe men. Hoohooɓe men noon ko alihi, ko reji nelaaɗo o. Wa sahbihi, e wondi makko, al fudala'i, wa qasru dhil maddi ittiraran. Mujmal alayh. Wa ba'du, caggal yettude Allah, juulde nelaaɗo makko. Fal fi'lu, ko wiyetee fi'il ko gollal. Aha. Fi'il man yuhkim, ñeeññuɗo tasarrufahu, firlitgol makko. Sa ñeeññi, a faami, a waɗi mo maîtriser. Kala to ardi, aɗa anndi holko woni. Eey, on yahus, on woni pandinan, on de woni pandinoowo. As-subula, laabi. Al abwaaba, dame. Wa subula, e laabi ceɗi. Min al lughati, lugha. Pour pandina, a faami, dame lugha. Pandina laabi mum celi. Kala ɗo rewrete, a faami de, musi mum ngannda. Ɗum ko ma ñeeñña fiilo. So a ñeeññi fiilo, ko nden mbatta ɗum. Sabu koye ñeeññude fiil, nganndata oɗo fiil holko firata. Hay daraba. Ko daraba ko fiilu maaji. Bisimilla, so a waawi ñeeññude oɗo daraba gooto, o jibinante lughaaji keewɗi. Sabi a anndan yadrib ko firti. Ngannda a faami idrib ko firti. Ngannda daribun ko firti. Ngannda madrubun ko firti. Ngannda darbatan ko firti. Ngannda a faami de, eyi, hanti no ardi fof. Eyi, nden woni ngannda hoko addi ɗum ɗo fof. Wadde ko ñeññude fiilde, yaññata luga maaɗa. Ɗum woni kalima fof mo njiiɗa, ndutta mo ishtiqaq makko, ɗo seeka ɗo nawta toon firo makko. A faami? Eyi, a faami. Eyi, ɗum woni wa ba'du, caggal yettude Allah, fal fiilu, fiil kam. Man yuhkim, on ñeññuɗo tasarrufahu, firlitugol makko, yahuz, on fandinan, al abwaba wa subula, min al luga, to banggue luga. Ɗum addani kam wadde nde ɗo yimɓe, pour ha mbawa tasriful fiili. Sa wawi tasriful fiili, luga ma ɓesna ɓeydo. Fa haka nawman, wadde nda yimre muhiɗan, filtinde bil muhimmi, ko ɓuri himmude. Daiman min jahanami tan ko bil muhimmi. A faami? Nda ko himmi. Ay ko himmi ko, somi haali ɗum, ɗum wona sababu ko heddi ko hanti natta hewde. Ay ko ɓuri sohlede ko, nda ɗum. Nde wonno wa qad yahwi, haqiqa de heewi ko fandini. Man yastahdiru, baawɗo tawninade aljumala ko rendina, on ene waawi a faami fandinde at tafasila ceerndal. Waawi famine tafsilan ko gandunoɗo jumla tan. Ko ñiɗo ƴiyal ha faami, ko on waawi sarinanede faama. Kono mo ala ƴiyal, sa sarinani ɗum ne ko ala ko nafata. Ɗum tawi ko manzumatuji ɗi, ɗi janngira ko ya waaw kuñoɗa ƴiye ɗe. Amma noon ko sarinoɓe manzumatuji ɗi, hay an sa waawi aɗa waawi wadde saru. Wadde ko sarinte e majji ko wona forcé tonga ko sarinte ko, kono an kay tongu qaidaji jimaɗi ɗi. Eyi, fa hakada nazman yimre muhiɗan himmude, walla filtide, bil muhimmi ko himmi. Wa qad, a faami de yahwi. Aha. E heewi ko fandini woni haqiqa ene fandina. Man yastahdirul jumala, man yastahdirul jumala, on ene fandina at tafasila ceerndal. Baawɗo renndinde a faami jumla tan, on ne faama tafsila. Neɗɗo a faami de waɗante tafsil koko anndi jumla tan. Kono sa waɗi neɗɗo tafsil ko annda jumla tan heddotako. Eyi. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.